caggal yettude Allah e julde rasul sallllahu alayhi wa sallam sababu nde ɗo jonde hannde woni sababu o ko Alaji Saydou Demba Aset Ba gardiɗo fedde weltare daraniiɓe Ngaynaaka yiɗɓe Samba Ndiobene ka wadde ɗumen jillu hannde ɗo e wuuro men wiyetego Fuccit Alhaji Mamoudou Alaji Samba Lewyel ko kanko tigui woni joɗiɗo ɗo omo joddi e Alaji Saydou Demba Aset Ba taw sababu o ko fedde weltare daraniiɓe Ngaynaaka yiɗɓe Samba Ndiobene ka eɗen gandi ko kanko woni président d'honneur mawɗo fedde nde caggal Alaji Saydou Demba Aset Ba waɗa président wadde on so tawi ngal ɗo diɗɗal ngol ɗo lappol ummi Mbour gillo 22 lewru men wiyetendo octobre hitande 2022 ari ɗo hande e oɗo ñalama kawruɗo 27 lewru wiyetendo octobre hitande 2022 oɗo subaka yottade mo e haalande mo e habrodirde makko e fewjidde makko fedde ndo jeeyi gueɗal ngal o jeeyi ɗum ɗo ko Allah waɗi tan koko hani. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh. Min jiiɗo golle joɗɗe golle pewɗe golle kadi machallah belɗe simtoyde mbeɗa weltano min guelam no feewi min guelam Mamoudou Alaji Samba Lewyel so wallahi haɗa weltane no feewi Jair Badine ka neɗɗo mbo parnortoɓe ka neɗɗo mo jinmi ka neɗɗo mbo parnortoɓe saabi sa jiide e moƴƴo tan a malama sala jaaɗa sikko tawi a wi min en jiidi tan ma ittane gueɗa sa jiide e bonɗo tan a dañi feccere ma kala ɗo jaaɗa a jaɓata wiide bo moɗon jiiɗi kono ma wood biɗo kanko e kaaride jiidi. Assalamu aleykum oɗon bandiraɓe on calminama juurama Maodo Seydou salminim an e diɗɗal ma ya dimma emi weltima garɗon koɗɗo ɗo kam galle ma taw woni ɗo haysa tawanimi ɗo ko belɗa mbatta ɗo e ko ardi fof kadi ko pewɗen ko yo Allah jagaran men ɗum yo Allah yettin ɗum yo barke Allah darde darɗa ko miijo ma ngo yo Allah yanti hen walla ma ha dokka leñolngol fodde e ɗum noon fof no wimon Allah jarama jarama. ɗi ganduɗa fedde weltare daraniiɓe Ngaynaaka yiɗɓe Samba Ndiobene ka e gardugol Alaji Saydou Demba Aset Ba ummima bandu men ummidima e enɗam mum ummidima e dendagal ɓesgu leydi Sénégal ha tengti noon e aynaɓe leydi ndi hande ñallam men hande ɗo gonɗen e wuuro wiyetego Fuccit noon eɗen gandi ko wuuro Ngaynaaka Amadou Idrissa Ba ndeɗo jonde ko jonde ma fedde weltare daraniiɓe Ngaynaaka yiɗɓe Samba Ndiobene ka arde yilladem hollidem holko woni sababu ngoɗo jilla sababu o min kalnima hono sifri e fedde nde foof hollitima e wonde nde mbawata andude ɗum ɗo ko an jeeyi ɗum kadi gara mbaɗa hen fulla ma e fayida ma saabu aɗa soyna toon en goɗɗata e haala ka noon no feewi en tottata joom boru ɓoyata loppa boru mum hono Alaji Saydou Demba Aset Ba woni discours mbo foti wadde woni erago ngo foti wadde woni haalande ndo foti wadde o waɗan men hen saabu eɗen gandi ɗo woni ɗo woni soomi toɓɓe makko tati ɗo haaldata e dendagal bandiraɓe aynaɓe wonɓe e nder koya caggol yettude Allah julde rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini bandiraɓe en calmini kadi machallah nokku o leñol ngol e enɗam ɗam Amadou Res salminama no feewi miñiraɗo tedduɗo kadi a yettama a jarnama ñaganama Allah jaam e kisa eɗen mbiya kadi yo Allah rokku men kadi yitude gongol e yiddide ha heewa tawa enen fof eɗen kelli eɗen tali umminimi ko wadde yimɓe sensibilité holɗum eɗen jii sukaɓe men hannde nani puɗɗi bonde nani jara ɓuul faale noon sa yari ɗum a wonta faalede nene ma a wonta faalede bamma a wonta faalede ɓiyumma hanta yahat bolol ma tan ɗum firti a natti hanti kam an wonde neɗɗo ɗum noon alay saago daroɗen hen kaalen ɗum bandiraɓe tinnoɗon e sukaɓe he kartuɗe sukaɓeɓe yo jaranmon henne kadi hunde fof kaɓone mumen ha ɓe mbawa woppude koɓe mbaɗata ɗon ko saabi ɗum firti pulago guila waalo ha jeeri a faami guila waylo tan ha jeeri ɗo jaaɗen nanɗen fof wiyama hay diftuli kultama waɗede jamma joni ko ñalawma tan mbaɗete e ɗum noon ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma ɗen jeeyano ɗen ganda ɗen gowani natte nder meɗen nani keɓoto firtude meɗen gueɗel gonguel ngel ko affaire cumuji ɗi hanti huuɗo en da Allah rokki men kam huuɗo kam ha heewi ɗum noon enenne kadi eɗen poti darnade koye men ndenen huuɗo ko bonde saabi ko hen guurɗe enen kam so mbiyeten tan en ndemani en mbaɗani haydara enen kam tawi tan nayyi guuri en guuri so beyi guuri en guuri so baali guuri en guuri ɗum noon yo Allah waɗan men jaam ɗum ɗon ne kadi ko ƴette balliraɓe mbaɗon hen doole moon woto paade e laamu mbaɗe hen doole moon noddon tracteur gandanɗa hoore ma waɗana moon parfois ji mawɗi ɗi gandanɗa hoore ma totton wuuro wongo gonne kadi waɗa kalis mum yawtina wuuro wongo mbaɗon noon mbaɗa toon ladde nde foof parfois ji ɓooli tawa so ga suumi kam wonko heddoto kono wona kay fofo tan boni bonnori ɗum ɗon wontata kadi ko heɗen egga ɗum noon yo Allah dandu meɗen he tinnuɗe e cumuji he guila joni a faami ko refti ko ɗum ko gandanɗa hoore ma affaire leydi
en jii baali nani keew beyi nani keew nayi nani keew yimɓe nani keew leydi ndi heewata ɗum wonno ɗo ko ɗon tan woni kala nde en ƴeewani hanti kayitaji galleji bandiraɓe ma yi ƴeewɗo kayit galleji tan ara uya gudmaɗo konnoɗa ala ko mbawɗa he mbiya ɗo ko tanam jeyno jatam joyno ala tubako anda ɗum andi tan ko kayit tawa kañum yeehi fiwni kayitaji mum ko ɓooyi soodi leydi ndi ko ɓooyi ɗum noon wonta tan ko haare wonta ko dukoji wonta ko barodiral wonta ko gaybodiral yo Allah dandu men ɗum goto moon fof yo tinno ɗo woni ɗo yo ƴeew ɗon kayitaji galle mum yo ƴeew kayitaji guesa mum yo ƴeew kayitaji nokku muɗum nokku mo woni o ha ɗon ha 2 kilométre 3 kilométre 5 kilométre oɗon jogui droit yiilade ɗum ɗo nayyi mon oori ɗo beyi mon oori ɗo baali mon oori namno ɗe ɗum jahon hen mbaɗon hen ha keɓon kayitaji moɗon wona leydi moɗon janggo e jaam ɓiɓɓe mon keɓɓo e taniraɓe men kadi keɓɓo ko ɗum tan woni ko nafata men sona ɗum ma taniraɓe men kuto men janggo e jaam mbiya hoɓe mbawno ni wadde hoɓe mbawno wadde tawa ɓe mbaɗani ɗum noon tawa ko enen mbaɗi ɗum ɗon négligé ɗum noon wona gueɗe pewɗe no fewi ɗum noon tinnoɗen ƴewde kayitaji ndi ɗum tan ɗo gandanɗa hoore ma woni message am min oɗo woni mo jahanmi oɗo woni mo dillatmi oɗo kadi gandanɗa hoore ma jinmi yen ballodir surtout ma noon kadi enen ɓeeɗo jiiduɓe saabi jinmi tan ko nande ga jaam jinmi tan ko nande ga gandanɗa hoore ma teddugal e terega konko nananmi ga ko to wiyama yaata kaari tan tawata sa yeehi toon tan e weltoto nde min gari ɗo hanke oɗo galle hakkillaji amen ne deeƴi no belti machallah mbo yahno hande galle ma ɗum tawata toon mbo yeehi galle goɗɗo ko ɗum tawata toon ɗum no ko yettere Allah e nulaɗo mum yo Allah jokku balɗe men moƴƴina battane men bandiraɓe oɗon jaafo oɗon jarlo on calminama on jettama goto kala inde mum e yettode mum mi salminima an hoorejo teddugal hono Saydou Demba Aset Ba min mbimon bisimilla moɗon e dowri he bisimilla mon e Ngaynaaka bisimilla mon e laddiji he kadi ko woni koɗo kadi ko enen fof ndendi ɗum somin son ummima kadi on ummanima ɗum ɗo min gandi kadi ummani ɗon kadi koko poɗɗon wadde te ɓuuri hen ko wonde fof kadi ko jingande leñol mumen e onon yo Allah wallu moɗon minen min jiimon min beltima kadi min ɓeydima weltade ɓaade homin jogui kadi jooɗiɓe toon e nder guure hono mbaɗon ni hoɗon mbawno wahlade gonton goɗɗum tawa kadi ala ko wawa hen sibi heewi wonɓe toon mbahli gonti goɗɗum koni onon goni to noon dañi jammon on duttima ga e toɗon mbi yoɗon pindina yimɓe yo umma e guila e sensibilisation mo kalɗa ɗo haafere sukaɓe no mbayni e ladde nde e parfoji ɗi e gonka e fedde nde fof min bilto min mbawa tan ko weltade hen wadde min nani min jaaɓi kadi min bismimmon ko enen gondi hen ha yeeso Allah ɗum noon Allah jarama on jarama